aleykum, wonɓe darde Jama TV, assalamu aleykum, téléspectateur ɓen fof, kala mon ɗawre ma. En tout cas, hannde kadi ɗen annduno, tous les jeudis 22 heures e 23 heures ɗe mari émission, Ndaaru Yiɗa. Émission men o hannde ko Ndaaru Yiɗa. Ɗon anndi jeudi je ɗen fof ko Ndaaru Yiɗa, ara e mari ɗen, ara en salmini jama on fof. Kala mon ɗawre ma, en tout cas, lon tawi ko satteru mum, yo Allah yaltin, yo Allah ittu hoore ma, ko nanngaɓe sokaɓe fof, yo Allah yaltin, e kala nawɗo kadi, yo Allah ndikkimo hoto cam moƴƴere. Musidɓe, hannde kadi en arti ka émission men, ka plateau men, Jama TV, mbanno ɗawre ma, en tout cas, tout temps, à chaque fois. Haray ko enen wondi ɗo e ka télévision men, e mo annduɗaa ma ko télévision de peuple, ko ɗum ko peuple ɗon choisi, suɓi kadi e Jama TV, ko peuple ɗon kadi suɓi émission Ndaaru Yiɗa on. Donc en artay noon jooni hannde, si mi fayaali tun avec PDG, nouveau numéro téléphone ko waten e fottude. Ɗon anndi Dakar, HLM Grand Yoff, Grand Yoff, Liberté 6, partout, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, haa ka haaɗi wo ka haaɗi, sa recharge téléphone ka télévision ma, a ndaara Jama TV, aran laaɓan ma poyi, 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 poyi kadi, Wakam kan haalaka. Voilà, si feƴƴi ɗon haray arten e musidɓe, kala mo no ɗawra ma, en tout cas, vraiment, yo Allah hokku fof mo kala ko faala. Hannde kadi en hewti ka émission men. Eliki man ɗon anndi le 31 décembre, c'est pour vous. Hannde kadi mi arti, miɗo sofi par, par, par. On yiigo e naafi, on tigi no occupe programme fewndo, mais en tout cas, no sofi par, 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 no wakkilade pour jama on manno. Hara en salmini jama on fof, en accali hay e gooto. Avant noon en artu e men, arten e numéro téléphone on, e ndaara e clip wonɗo e arde on taw. Ndaaren clip vidéo gooto, arten ka plateau men Jama TV, jonniren numéro on, et puis jama on participa yaarden e huunde nde. Min noon le 31 décembre ko honto falno ɗon, yo concert guinéen waɗu, et puis concert gooto kadi, e alaa le premier, ko le 31 décembre, petti, petti, petti mari, ɗum ɗon noon, hiɗon anndi mera jooni e mon. On anndi hanki, hay vidéo ji waɗaɗi hanki ɗin ka aéroport, il faut que giɗo jama yaltana ɗin ɗon, jama o yi accueil artiste ɓen hanki, parce que ɗon anndi, Jama TV, en tant que l'événement, sinama le grand maman, c'est le Jama TV. Mayinka, waɗen clip gooto, après arten e télévision men on, ka Jama TV, ka émission men kadi. On anndi ko saati kono laati le 31 décembre au Grand Théâtre de Dakar. Mi wolta kon ɓe taw ha jama ngara. Acca, DJ, donne-moi wo ko fii fop, renndi fata signé, e fii fop, Bagada Wonson, Beksul Aribo, fewndo ɓe Dakar, Sénégal, Sissa Binet, ara fewndo, kamɓe artiste ɓen e équipe on, jouayɓe le Grand Théâtre on, le 31 décembre déjà ɓe hewti Dakar, Sénégal. Voilà, haray si feƴƴi ɗon e salmine jama on fof, anndinen ɓe hannde kadi ɗen ɗo ha e 23 heures, si Allah on no jaɓi. Parce que ɗon anndi e piiji buy, piiji buy, piiji buy, piiji buy, piiji buy, piiji buy, hiɗen gollude e mum, en waɗi e affaire ji ɗin fof, e neɓata noon hara woɗɗike. Voilà, e ɗon anndi fewndo ɗon inni ni, hiɗen mari e piiji buy ko golle. E avant concert on ko stade on Iba Mar Diop. Donc, Iba Mar Diop laataaki, parce que ɓe fermi sippandi kala tournoi waɗa, e kala ko watta toon kon, ɓe sippandi ɗum ɗon. Yaafuyo, voilà. On tigi ŋaaɓi cunduɗo de, yaafe nan. Vraiment, sonno, coono. Coono. Yaafe de yande. Ok. Iɗon anndi, kono mi yewtiri an ɗon, à chaque fois, émission on, ko émission Ndaaru Yiɗa. Sa yiga ko mettuma ko ya yiɗu han. Parce que fof wonta gootu ñande o ñande. Haray ɗon anndi hanki en yahanno artiste ɓen ka aéroport. AIBD, Bagada, Beksul, Aribo, Binet, équipe makko on fof, haray ɓe hewti Sénégal. Anndintingol jama on ko ɓe anndi kon, pour le 31 décembre waɗanoɗo stade Iba Mar Diop on. Jooni ko Grand Théâtre ka yimɓe ɓe noddayno ɓe nena grand accite organisugol stade Iba Mar, nawa Grand Théâtre yahaama. Na ka haala haala, ɗo ko pelle ret waɗi. Mi wi on noon, miɗo jogii biyeeji yeeyeteeɗi ɗin. Min jonna on kadi numéro encore une fois ko soodoton biyeeji ɗin avant jour J. Mais le 31 décembre, 4, 6 heures du matin, mo soodaali billet mo 5000 francs, ɗum yo anndu ko 10 000 francs. Ma haray obligé ma yaha ka VIP. Parce que hiɗon anndi si Allah Laamɗo on jaɓi, billet 20 000 no woodi, billet 25 000 no woodi. Mais ɗin ɗon, ko réserveteɗi, ko faala ɗo e nodda, ɓe réserva ɗi dès au début. Donc, ara ko teddungal e mon, harande an. Haray numéro téléphone on en jonnay mo. Mi yiyal numéro téléphone on taw de ɗo no fanɗi. Voilà, ka ɓaawo écran, voilà. Voilà, maintenant, numéro téléphone on no ka ɓaawo écran. Ko ɗo. Numéro téléphone on ko jelu ni? Ah, ko 216. 206 50, le 20. Ok, donc c'est bon. An no huccanimi. 206 209, voilà. 206 209. Jaajëf waay. Voilà, aray numéro serveur vocal on, andi ko no watten, adnin bikki ɗon. Voilà, mi rettina numéro on. Wota mi falju ɗo yette soɓɓe jalam ni. La yewde joni ka yette sojo, a directeur ASP on. On ko yette sojo non, on wata lan jalde. Voilà, aray tigi tigi on. En artay e émission men on joni, aray kono morri non. Aray jama yo kalu ka Jama TV kono wowri non. Salminen kala woɗɗo mi ɗude. Mister Alpha, lan andi fewndo ɗo occupé. Mister Alpha fewndo depuis Colobane, fewndo mo occupé moƴƴa moƴƴa. E Hajja Mariama ɓeyngu makko, e jiiɓe makko ɓen e sukaaɓe ɓen fof en salmini depuis Colobane. E salminen kadi wano Hajja Binta Yombol depuis ka makko, kan kadi Camara Thiaroye depuis Thiaroye. Salminen kadi wano Impec Thiaroye. En salmini e Farba Tidiane Seck, lundi 14 heures, 15 heures, Salla Jaɓe ƴettoɓe ka émission Hotri en Fouta. E salminen kadi wano kala wonɓe soutenude Alliance de la Sous-Région, e pour que o concert maɓɓe yawta no haaniri, e jama on heewa kadi Grand Théâtre. Par ce que directeur jon en hannde, o wolani men ka laabi poy, o wi onon communauté guinéen on ɗo mari part de responsabilité au Grand Théâtre. C'est pas question wiyama ko Grand Théâtre, a ko Sénégal en tu watta concert. Non, c'est impossible. O wi onon, surtout ma onon Alliance de la Sous-Région, on créé no slogan. O wi on Alliance de la Sous-Région, Guinée fof ko Guinée Sénégal fof ko gotum. Donc on slogan ɗon no windi Grand Théâtre, no afficha kadi Grand Théâtre. Communauté guinéen on, ɓe wi, ɓe remercie encore une fois, ɓe remercie mi min en tant que min attiɗo naatugol ɗon communauté guinéen on pour soirée. Vraiment, ils ont fait excellente reconnaissance. Mi weltanike ɓe ɗum ɗon kadi Cheikh Fofana Aziz, on fof mi weltanike on Grand Théâtre, kontaan naa si yéen bu baax a baax. Donc, bo directeur bi, merci beaucoup. Aliou Bari aussi, chargé de l'organisation, o haaɓaali, o sincaali, imo wakkili e côté ji ɗi fof. Aren ka président Jamala Bari Bantingel, neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, ko wallahi mo toowi e amen, kono o jaɓaali toowde amen, o foyginti, ɓe foygintini, tawiti, en tout cas, ɓe waɗata ko men annda, ko men diisondiri. Hay si ɓe duwa waɗde, hiɓe anndi si ɓe wii ɓe waɗa e men inna ɓe waɗu, ɓe wiyay, "Non, mi faala yen waɗu ɗum ɗo, no waawi wonde." Vraiment, mbeɗa weltani on. Wonaa ɗum woni, ko ɗum woni lanɗo, hara na lanɗo dictature, wiyayɗo par force, min ko mi wii ko waɗata. Hara noon, donc, petit ɓen no anndi, hay si ko noon, hara woni forcé. Na noon fii, on jaɓata ɗum ɗo. Mi weltanike on moƴƴa. Mi weltanike on moƴƴa, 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 moƴƴa. Yo Allah waɗan ɗum ɓoyden haa ɓooya juuta. Allah feƴƴina haajuuji ɗin, moƴƴina battane ɗen. Merci à Safiatou Malal Bari. Weltanɗen kadi kanko Jiwo Diallo, hanki kamɓe fof ɓe participe no, wano Binta Diawne, ɓe participe no yahugol yana artiste ɓen, a faami. Donc, si weltanɗen kadi wano Safiatou, comme encore une fois, Aissatou Koundara kadi no weltana moƴƴa moƴƴa. Esiraaɓe an Kadiatou Pita kadi depuis Bentari, en landike so tawi, depuis de Cité Bissap, en landike so tawi nene men jasaniɓe hoto jam moƴƴere. Salminen kadi wano Mariama Korka, depuis kanko Bentali, kan kadi o salminama moƴƴa. Kanko e Hawa Jiwungan kun, mi salmini o moƴƴa moƴƴa. Hawa ɗa wiide mi yeggitima, mi yeggitalima de. Mi ara, inchallah, no jaɓi ko occupation ji ɗi tun ɗuuɗi. Inchallah. Bon, donc, immoɗen ɗon kadi arten e kanko Nene Fune, ɓe salminama Bantingel fof, arten e Mariama Mboyri, Ramatullahi Mali, Ramatullahi Mali, an noon gila iwɗo Alagine, mi yaalima. Mi annda ko ɗum waɗi sa, voilà, a faalaka yiide. C'est pas bon. Voilà. Donc, salminen Boss depuis Grand Dakar, Ammar Thiabe. Voilà, en salmini o moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Salminen Yaya e rapporteɓe ballon ɓen, e Seydi Mané, ɓe fof ɓe salminama. Salminen le président ressortissant guinéen, walla président moyen, e jeunesse moyen guinéen, monsieur Sidi Ndeylo, kan kadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E merci, ara en salmini wonɓe darde ka page Facebook ɓe fof. Haɗa faalaɗo kadi, e télécharge application Jama TV on, a naata ka Play Store tun, a waɗi a Jama TV, a yiyay, walla waɗa giɗo Jama, a yiyay. Donc, fof ko gotum. Donc, haray Jama on kay no yo télécharge application on, hara ɓe ndaara e télévision on kadi, ka téléphone maɓɓe, hara ka bureau maɓɓe, ka golle maɓɓe, ka puusuje café maɓɓe, e partout ka ɓe woni, ɓe ndaaray télévision Jama TV. Ala ni, min ni on Jama TV fof no anndi ko, voilà, kon ɗum woni toon. Donc, si feƴƴi ɗon, encore une fois, salminen kadi doyen ɓe men ɓe fof wona o maawo, surtout les animateurs wonɓe e nanngude ɓen, e wonɓe bonde ɓen fof kadi, fof salminaama, parce que ko ɗin ɗiɗi woodi. Macky Sall e gollude mum Sénégal, no woodi ɓe yiɗaamo. Voilà. No woodi kadi yiɗɓe mo. Alpha Condé, bonde mum ñaa, no woodi yiɗɓe mo, no woodi ɓe yiɗaamo. C'est ça la vie. Donc, Alliance de la Sous-Région fof yiɗititaaɓe, hara ɓe maaya heña. On faami. Donc, hara ɓen ɗon kadi no weltana moƴƴa moƴƴa, en toriki Allah e ɓe artu e raay on, parce que ko ɗum woni aduna. Ok, mi salmina musidɓe am ɓen fof kadi, e wonɓe ka ADKP ɗon, si min ni on ADKP, ɗum ko Misiide Joolil e Kenkon e Pellel, ko ɗum woni e Kurawal Ley, ko ɓe woni ADKP. Hara mi salmini on, on fof, kala kadi wonɗo ka association ton, hara miɗo salmini on moƴƴa moƴƴa, haa mi hewtina e président ADKP o, monsieur Mamadou Bari depuis Conakry, hara lan salmina on moƴƴa moƴƴa. Acca, mi ara ka musidɓe men ɓe annduɗaa hoore ma hannde à chaque fois, si en waɗde événement ɓe tawete, wano parenɓe men ɓen, wano marenɓe men ɓen, hiɗon anndi ngal, e parenjo men on ko monsieur Saliou Sow, le premier responsable fewndo ASP on, kanko woni directeur général ASP du Sénégal. Donc, waɗa en salmini monsieur Saliou Sow moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hannde men yehi toon, o werni men moƴƴa, et puis o yewti men haalaaji moƴƴuɗi. Merci beaucoup à Habibou aussi, Habibou Bari, wonɗo directeur, wonɗo cabinet makko on, ka en tant que mairie commune de Diallambéré. Merci beaucoup. Donc, salminen encore une fois Saliou Sow, vraiment, minen weltanima moƴƴa moƴƴa. Yalla, o lan ɗon walle ka ƴettuɗa kon towna, parce que sincèrement, directeur ASP on no teddi, parce que sécurité wona petit affaire. Ɓay noon haray no attaché direct ka ministre de l'intérieur, donc no pede gasa ko ɗon heɓata chance, affaire on wawa moƴƴude walla ɓe itta mo ɗon kadi ɓe naɓa ɓe waɗa mo ministre, alhamdulillahi, yo Allah waɗan ɗum waɗa ɗum vraiment. Salmini nenen Aissata Bari Bantingel, en salmini e moƴƴa, moƴƴa, e yeggitaali ɓe kadi. Voilà, e jooni ɗo en ar ka plateau men. Donc, e ka régime, e mi yiɗa mutoɗa, parce que mi faala en waɗu, voilà. Hannde ɗon anndi ko numéro keso jogiɗen, numéro keso 206. Voilà, numéro ko 206 watten. Kala faala nodde men ko 206 watten, e 209, 206, 209 plus 54. Haray ko ɗum woni numéro téléphone on, 206, 209 plus 54. Il faut nano moƴƴa, on. Donc, tu m'appelles, miɗo kuppude ma, ɗa nodde lam, miɗo e émission, s'il te plaît. Haray numéro téléphone on ko 206, 209 plus 54. Vous comprenez? Numéro téléphone on, 206. Après 200, hein? 9. Après 209, plus 54. Merci beaucoup. Kala faalaɗo nodde lan hannde, o noddan, a waɗa 206, 209, plus 54. Donc, numéro téléphone on ko ɗum woni, ɗum on, 206, 209, plus 54. Voilà, premier auditeur wonɗen e ƴettude ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, oui, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama toon. On jaaraama toon, alaa toon? Alhamdulillah, ɗo e jam. Jam toon, alhamdulillah. Winda Jaabo. Karamoko Mamadou Winda Thiabo, naam. Lapoy, on woni premier auditeur e numéro serveur vocal on. Na? Ka numéro serveur on woni premier auditeur. Mi woni premier auditeur ne. Barki Rasulullah, ka numéro serveur keso kadi. Awa, awa. Nala toon hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ko ɓe waɗu ka premier ɗo taw ko ɓe waɗu 206. Ɓe yilto ɓe watta kadi 200 9. 9. 9. Ɓe waɗa plus 54. Ɓe acca ɗon haa o fuɗɗo wowlude, si ɓe waɗa 54 on. Aha, ok, d'accord. Ɓe naata e nani. Ah, yo ɓe waɗu plus 2, ah, d'accord, ko ma ɓe fuɗɗo wowlude si tawi ɓe bosa noon 54 on. Ko si ɓe ari haa ka 209 ɗon, o yigo plus on kun ɗon, ɓe on ɓe deƴƴintinno to haa serveur on fuɗɗo wowlude. Après noon si ɓe ñoƴƴita 0, 54 on, hara on tigi woni bisimilla. Yetto soɓɓen, d'accord. Merci beaucoup, grand. Ah, si Allah jaɓi. Fii tawi soɓɓen faljo. Merci, karamoko en. Ko no fewndi toon? Merci beaucoup, Ali. Haray ko noon ɓe wiiri noon, numéro téléphone ko 206 209 plus 54. Donc, jooni noon, so a waɗi 206, a waɗi 209, a accay haa serveur répondre ma d'abord. Si serveur répondre ma, a anndi a naati ka télévision Jama TV. Après noon, appuya 54 on, mi répondre ma direct ka télévision. Acca, mi répéta le même numéro, 206 209 plus 54. Donc, si tawi a noddi, a nanay ko serveur on wowlta kon. Si serveur on wowli tun, haray ko ya appuyu ka 54. Ɓeyta on numéro ɗon, 54. Après, naata yewten. Allez, mayin ka, haray ɗen, lan heɗiti on hannde kadi. Ndaaren, parce que ari, bon, harana ka 78 ɗa. Donc, hannde ɗon ala. Haray en salmini jama moƴƴa moƴƴa. Merci karamoko Mamadou Winda Diabo. Haray kala noon kadi faalaɗo arde karamoko Mamadou Winda Diabo, haray yo noddu ɓe ka 77 828 16 86. Hiɓe haa jooni ɓe iwti la Guinée, hiɓe ka ɓe wonno ɗon. E ɗe balɗe ɗo, si Allah jaɓi, si o événement ɗo lanni, min arta kadi min watta émission mum moolanaɗo moole pour ɓe holla en ko honɗum kadi ɓe yaydude, parce que ɓe prépare Grand Théâtre piiji kesi ko weli e ko foti e jama on. Donc, parce que nanen bagada hewɗo tun o wi karamoko mi faala yaade. Donc, mais tawi occupation ji no ɗuuɗi, lan anndi si ɓe iwti ka ɓe yaha toon, faɗɗiti janngo, haray ɓe hewti ka karamoko Winda Diabo. Merci beaucoup. Haray numéro téléphone on, so ko 206 206 209 plus 54. Donc, haray are ka numéro, are kadi ka serveur, min ndaara kadi ko no waɗi no law noon, si tawi woniray noon. Voilà, duwaaji ɗi jaabo. Merci beaucoup. Aray, aray e clip gooto, waawen taw yarde ndiyan. Parce que ko yeto lan ɗo, miɗa en tawa, hay mi soƴƴaali taw, vraiment. Mais ɗon anndi service ko service. Voilà. Acca, clip, s'il vous plaît. Hiɗa labba signé Binetti Mali. Wo hiɗa waɗa piiji goo, si ka kawake. Hara ko ɗum woni arkisi, akka sa signé Binetti Mali Mali. Ɗon anndi sonngo makko kum fewndo. Sa yimay, comment dirais-je, kono de kum fuɗɗori. On de kum fuɗɗori, on de kum fuɗɗori ɓe. On de kum fuɗɗori. Woy. Ey jooni si a yimay. E ja sa yimay. Si ɓe yiɗay, ko ma wowla haalaaji ɗi duwaaka, kanko noon ko duwa ɗin o wowli. Merci beaucoup, Binetti Mali. Haray le 31 décembre, ɗon anndi kanko jogii pooɗaare ndun Grand Théâtre. Alkasa, acca, alaa ɗon e Alkasa yon kadi. Hannde ko Alkasa yon noon, invité ɗen bon, en yaali ɓe. Mi faamno ka prononce ɗum ɗon, mais après, en ara fii ɗum ɗon, peut-être, en arta fii ɗum ɗon. D'accord. Haray, merci Amadou Badiane, fen ɗo mo ka ligne, jaajëf waay. Tati, tati. Ko tigi, tigi. Voilà. Ah, baba. Haray en salmini ɓe fof, e kala wonɓe ndaarde fewndo ka page Facebook, en salmini ɗum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Amadou Badiane, petit, no wayi. Donc, haray anndi piiji ɗin noon, no piiji pajan ni. Eɗon anndi sinnama e Grand Théâtre de Dakar, haray fof no faalanaade jooɗo. En tout cas, concert on, dame ɗen uddite e 18 heures. Are soodon biyeeji mon ɗi. 19 heures. Are soodon biyeeji mon ɗi. 20 heures. 20 heures. 20 heures. Naate joɗɗon 22 heures, concert on démarre. Onon on wiyay men mi watta concert law, te on arata law. Mi anndini on noon Grand Théâtre, hiɗon anndi ko honɗum woowi kon. Ko menen tun ɓe kadi ɗon hay 4 heures du matin. Sina anndi ko 2 heures à 2 heures 30. Hara ɓe ko à 3 heures du matin. Enen noon Guinéen on hiɗen jikkini yahugol concert e 1 heure du matin e 2 heures du matin. Yandi fii Allah, ɓa Allah waɗi en alaa concert nde ñande sina ɗon. Ka Esplanade hari concert ɗon ɓe annuli concert on. En alaa concert hay nokku nde ñande sina yo yaw soutenir e o surtout alliance de la sous-région. Pourquoi? Ko stade Iba Mar Diop waɗayno ɗen. Mais o yii ɓa stade ittama, min tappi portuji ɗi fof, min rewoyete ɗo fof, haa tawi ma ɓe jonna men Grand Théâtre. Modi mi wakkilanike on, wakkilane on tigi. C'est ça la vérité. Ɓay ko yewtidiran goonga. Hara meɗen noddi on fof, are fijen jalen, bagada en hewti, binetti en no ɗo. Ɓe fof ɓe hewti, artiste ɓe fof jooni woni en place. Hannde kadi ko heddi ko enen wallindirgol ngol. O yii bagada en si ɓe addi, si goɗɗo no wadde concert Lagine, tati, ko 500 ticket ɓe soodani tati. Sayfo ɓe soodani mo 500 ticket. Jani Alpha ɓe soodani mo 500 ticket. Ko ɗum woni soutenugol artiste. Onon kadi soodee ticketji ɗin aron naaton Grand Théâtre heewa tef. Hara jang kadi si min yahani Grand Théâtre ɓe jonnay min. Ko ɗum ɗon woni 30 on. Walla hara kadi min heɓay feere no min yeynana Grand Théâtre déjà. Haray min tori Allah, yo Allah tawnu mo kala le 31 décembre. Le 1er alaa, en alaa soirée le 1er. On se dit la vérité, en alaa concert le 1er. Parce que a watta ƴedde waɗa 10 millions, waɗa deux fois concert nokku gootu, c'est impossible. Wata wonde. Donc c'est pour cela ƴeɗɗen, waɗɗen sacrifice molnaɗo pour la communauté guinéenne on, mélomane ɓen, waɗɗen concert on ñande wotere, ɗum ko le 31 décembre. Merci, yimɓe wonɓe compréhensive ɓen, hara en salmini e moƴƴa moƴƴa. Numéro téléphone ko 206 209 plus 20, 54. Sa waɗi 206, a watti 209. Donc, acca serveur répondama, innama bienvenue sur service commerce, sur serveur vocal Jama TV. Sur télé, voilà, c'est ça. Mi annda ko wota ɗon kon, kono ko non wowiri wolde. Après, ara non, ka plus 24, naata direct, minnama allo, wiyalan allo, yewten. Donc, 206 209 plus 54. May ndaren Alkaza on. Pay ko gandanɗa hoore ma fewndo kan kadi, himo haɓɓiti Grand Théâtre, ɓe ɓuuray bagada won son e yimɓe. Akim no wi, non, non, hande miɗo yi Akim no ɗo piyoyi. Donc, parce que pay kay no décidi, e jama on jalay ha ñiƴe mum ɗen ngule. Ɗum noon ko Grand Théâtre waɗata. Artiste ɓe heddi ɓen kay no inni, non, non. Binet no wi ɓeya ko pooɗa woni wadde, ɓeya ko raga bamba woni wadde, kanko pooɗa woni wadde. O anday ko moni. Sereji ɗi no wi, ɓay ko Grand Théâtre, kamɓe hande kadi goɗɗo waɗata, hay modi maɓɓe sali ɓe yahay. Kono noon miɗo tori, ɓe modi maɓɓe jaɓu. Maƴina hulali, e sere nene goto, sere fotti fooli, sere fooli rewɓe Grand Dakar, sere fooli rewɓe Medina, sere Sar Rival, sere Dio Diallo, e sere Haldi Fotti, sere Commandres, Commandres encore, sere Janga Sari Trois on, e sere kala mon ɗa hoore ma en tout cas no, e sere Binta Timbi on, kala mon ɗa en tout cas no ɗo fewndo association ji ɗi fop, no watta Grand Théâtre le 31 décembre. Min ni on noon VIP no woodi mo 20 000 francs. Saliou Sow noon wo ƴetti kanko 500 ticket ɗon. Akassa, ça c'est lui le président Ensemble pour le Sénégal, maire de commune Diallambéré. En même temps, le directeur général ASP Sénégal. Merci le président Saliou Sow. Merci beaucoup. Hande min sa waɗi mami wowla, parce que mi yetta sojo, mi yetta barijo. Si mi watti yetta sojo, andu ko feere woni ala, walla mo gayna haaju. Allez, 206 watten. Ɗon arde hande ka Facebook ga ndaranmi. Ko to nottomi téléphone. 206. On waɗa 206 209 plus 54. Mayen ka Alkaza on. Acca. Acca. Be, accu dogugol lan, s'il te plaît, accu dogugol lan. Non, arrête, s'il te plaît, arrête, arrête. T'es sérieux, fala no. N'importe quoi. On me dit qu'il te marie. Une fois, haray kono mi wori noon numéro téléphone on, ko 206 209, waɗo toon plus 54, 206 209 plus 54. Noddon lan, i wawen yewtude. Donc, kala faaɗo men yewtu, a nodde lan ko numéro téléphone 206 206 209. Sa waɗi 206, waɗa 209. Après, waɗa plus 54. Wawen yewtude en direct. Hara en salmini téléspectateur ɓen fop o na o ma o. Ɗo mi salminta rewɓe Alliance de la Sous-Région ɓen, E wano Lama fewndo mo ndaarde émission on depuis Médina. En salminii mo, salminen Mariama Murtani, salminen kadi Aïssa, salminen kadi Mariama Dalen, kanka kadi o salminaama moƴƴa moƴƴa. Salminen Mariama Gulumbu, parce que eɗa anndi pati makko no feƴƴinara, yo Allah yurno ɓe yaafo, en torike mo yallugo kan kadi. En salmini mo moƴƴa, kanko Mariama Gulumbu. Salminen Binta Fass, kan kadi mo tawa ka rewɓe Alliance de la Sous-Région ɓen fewndo. E salminen kadi Rugi, salminaama moƴƴa moƴƴa. Salminen dal kala wonɗo fewndo ton, e no participer, no wallitaade jama on moƴƴa, parce que en tout cas, rewɓe no wakkili, meɗen weltani on moƴƴa moƴƴa. Haray on anndu concert on ko fii mon, onon jeunesse on ko fii mon waɗira o concert, parce que sina ɗum, hay ko tigi ɗi, mais projet njano kay no arde ko e wakkilo, parce que ɗon anndi e ko saati ko no laati avec Alliance de la Sous-Région. Ñande goo, si Allah jaɓi, mi yii ka Esplanade e Grand Théâtre no waɗe concert, si mi maayaali, ɗo e fin de carrière an concert, mi waɗay concert gooto ka Esplanade Grand Théâtre. Waɗa chapiteau mo 10 millions. La, mi wolani on ngal konngol. Si mi woli noon, ɗon anndi ko neeɓa o, neeɓa waɗay. Mi yetti noon Grand Théâtre, mi organisira no mi farira Grand Théâtre. Sikku ɗon ko sama kala. Donc, mais e ngal kadi mi yetti ko mi waɗay chapiteau si mi maayaali, si mi maayaali ɗo e fende, ɗo e mi accidu organise go concert promoteur yagal. Mi waɗay ka chapiteau mo 10 millions ga Esplanade Grand Théâtre. Si Allahu lan ɗon jaɓi. Ɓayle o jaɓay sen torike mo. Merci beaucoup. Haray en salmini jama on fop. E salminen kadi wano Mariama ɓeyngu an fewndo mo yeyde ceke ka croisement Wakam. Kala faalaɗo sodde ceke no wawi yawde ɗon e ka croisement net Wakam, ka sengole plaque mo ɗon, e kanko e Jibi e Baylo, kamɓe won ɗon, e kanko e Jibi e Baylo, e oya commandresse e Saliou Mali. Kamɓe fof woni ɗon ɓe yeyde café ɗon moƴƴa, parce que si mi yeyi ɗon café ɗon ɓe waɗino sponsorisé e majje. Ye, mono faala ceke on, a yahay ɗon. Gerto no woodi, commandresse. Aloko no woodi, liƴƴi saaɗi no woodi. Kala dal ko goɗɗo ñaamata kon ta no oyo fino ka jemma, hara yonti yawa croisement Wakam. On tigi sooda e ɗum ɗon, yaaka mum jooɗo walla jooɗo ɗon nafo ha moƴƴa. Merci aussi, yetti en salminen Jibi. Haray ɗon anndi, kono no mi worri noon no président Mala Wota no souvent. Haray ɗon anndi e ngaal, ine waɗi parenjo moolanaɗo, marenjo moolanaɗo. C'est-à-dire, si min ni parenjo moolanaɗo e marenjo moolanaɗo, ko yo jama on anndu senndindira. Marenjo mon, marenjo Alliance de la Sous-Région hikka ko hombo? Ko on ɓeynata Mama National. Sa wino Mama National, ɓe lanndo ko hombo woni te Mama National. Wiya ko ɓeyngu Alhajji Sellu Dalen Diallo, walla wiya ɓeyngu Mamadou Sellu Dalen Diallo, président l'UFDG on. C'est-à-dire, Mamadou Sellu Dalen Diallo, ko ɗum woni ka kaydeji makko, ko ɗum woni ka passeport makko. Alhajji on ko ɓay o yehi Makka. Haray noon ko ɓeyngu maɓɓe kamɓe no wiyee Hajja Halimatu Dalen Diallo. Hajja Halimatu Dalen Diallo, ko kamɓe woni maren on Grand Théâtre le 31 décembre. Hari ɓe fokkidi Belgique. O way. Impossible. Ɗum ko Sénégal sohlano ɓe. Ko se président Mala sohlano ɓe. Allah waɗi parti on no wuuri nder Dakar. Si ɓe waɗama maren ɗo, haray ɓe weltiki kamɓe kadi, ɓe weltori hunde nde. Hari min adno vidéo ji ɗi, ko ɓay vidéo ji ɗin ittanoma ka ɗin ɗon waɗana inde mum ɗon. Joni o Grand Théâtre wonde, kono mi arta e mum. Ko kanko wiyete ɓeyngu Mamadou Cellou Dalein Diallo, le président de l'UFDG, le futur président de la Guinée. Allahu lan no waɗan en. Allahumma amin. Immoɗen ɗon, aren ka parenjo mawɗo on kadi. Ɓay paren, no e dow paren. Ɗum ka monsieur Mamadou Salif Sow, le président parti Ensemble pour le Sénégal, maire de commune de Diallambéré, directeur général ASP Sénégal. Ko kanko wiyete Mamadou Salif Sow. Kanko woni paren o. Arten kadi ka paren jon ha joni, parce que ngal ko paren ɓe ɗiɗo waɗɗen, folotirayɓe. Monsieur Sidi Ndeylo, commerçant jo ɗo e Sénégal, Waɗoowo importé teewu, adda yeeya marché Tillel. Monsieur Saliou, kanko wiyetee Sidi Ndeylo, jibinaande Dongol Tuuma DT. Haray Dongol Tuuma fof, jeunesse on fof iwta ɓaawo makko, ɗowto mo Grand Théâtre, c'est la classe, mon frère. Grand Théâtre ko classe njano. Et puis, a jotto, comportoɗa, immoɗa to juula nde ñobbo, yetta soɓe goo ɓe ara ɓe jooɗara nde ñobbi, la ilaha illallah. Grand Théâtre ɗum koye le 31 décembre, ok. E iwen ɗon, aren ka soutenayɓe ɓen, ɓay ɗon anndi jamanu soutenude an. Jamanu weltori kadi Grand Théâtre moƴƴa moƴƴa. Anndinigoo jama on hanki presse médiaji ɗin fof. En salminii ɓe, ɓe yahuɓe participer kadi ka anniversaire ɓe ka, comment dirais, ka arrivée artiste ɓen ɗon, ɓen kadi fof hara ɓe weltanaama. Wiyeteno Housay depuis Pikine, Adama depuis Grand Dakar. Weltanoɗen noon kadi musidɗo men gooto, Mister Alpha. Numéro téléphone ko 206 209 +54. 206 209 +54. Karamoko Mamadou Winda Diabo, mi salmini on moƴƴa moƴƴa, onon e Hajji Aissatou Mamon e Mariama Nene Guli depuis la Guinée. Haray kono mi wiiri on noon, mono faalaade ka Winda Diabo, o ƴetta numéro téléphone on, o waɗa 77 828 16 86. Ɗum ɗo mo waawi arde haa ka Winda Diabo, kala ko Allah arkisi ɓe e mbawdi maɓɓe ndin, ɓe walla on tigi. On tigi serta e tampere mum nde. Voilà. Merci beaucoup. Salminen paykun saare ngal, payngal labangal. En tout cas, o waɗi effort njano hanki. E hannde fof meɗen reeni. O huɓɓina e oto makko on, o yahana Big Sullen. Ɓe waɗa ko ɓe arta. Vraiment, paykun saare, bravo. Merci beaucoup. Merci, paykun saare. Mi weltanike mo moƴƴa, yo Allah yoɓe ko moƴƴi. Parce que ɗa waɗde sans rien. Hay fus a lanndaaki men. Saari na garan bela ko hombo e hombo mi waɗa, ko honɗum mi waɗata. Ɗum ɗo fof ko fierté anno. Merci beaucoup, paykun saare. Mi weltanike moƴƴa. Salminen Teli e DG Yaya. Mi ara kadi ka Sansi Pita. Parce que ɗe reeni Sansi Pita kay no wakkili moƴƴa moƴƴa. Hanki no wawno wasi men buɓɓodira e seeɗa kono yo yaafo. C'est-à-dire ko si golle ɗe waɗi intention ji ɗi memmino to arano e footballeur jo e arbitre wonde wara o ñanna arbitre ara o tewaaki. Haray ko yaafagol Sansi Pita. Voilà, haray en salmini jama on fop. En accaali hay e gooto. En anndini jama on si Allah no jaɓi 31 décembre, haray à partir de 18 heures, haray damal ngal ko disponible pour la communauté guinéenne basée au Sénégal. En tout cas, fof ko fof kono fof fotata. Haray en invité Hajja Sira Kansangel en fof e Murandu. Hali Timbi en no noddita moƴƴa. Ummu Hawa Taari en fof en accaali ɓe. E Aissa Ñaay Cokkel, Fatima, Jiworu Bari, fop accaaka. Fop yo ar. Ɓe Ngor, Almadi, Wakam, Virage, Grand Yoff, Yoff, Tongor, kala man ɗa hoore ma, en tout cas, HLM Montagne, HLM Grand Yoff, Ville, Ñaay Cokkel, haa memoyi, ka memi ɗon fof hara meɗen noddi fop. Caaroy, Guédiawaye, Parcelles, haa memano e ma Malika Boune, Rufisque, Tingueji to, Diamniadio, Keur Massar, Tivaouane Peulh, hara fof meɗen noddi le 31 décembre, mobilisé, waɗen kaaruuje, aron, naaton, anndinon en, onon kay ɗon Grand Théâtre no wela on, parce que ko classe goɗɗo on yalta goɗɗo agressa on, on yalta goɗɗo piya on, on yalta goɗɗo yenna on, so on yalti ƴetton oto hooton sécurité 100%. Na addana ɗon clip gooto, parce que woni 22 heures 44 minutes. 22 heures 0 minute walla moins 5 aray, Bella Joli waynike fewndo no ronki haa ronki. No ronki haa no ronki, kono si mi inni mi watta émission e service on, ɓe rattonan. 206 watton, 206 et 209 plus 54. Acca, clip, s'il vous plaît. Bari, bisous, bisous, merci. Sa wi Mboma Bari, mi arta yette Bari jo goto kadi. No inne Général Bari depuis Gambia People. Merci beaucoup, Général, merci beaucoup. L'homme fort. Merci, Général Bari. Hiɗon andi, c'est le président, tous les promoteurs gambiano. Ah, ɗum ɗon, ko min tigi numma ɗum ɗon, petit. Voilà, Général Bari, merci beaucoup. Mi weltanoma kadi moƴƴa moƴƴa, mi antina jama fof concert ji makko ɗin, le 31 décembre, le 1er janvier, kanko Général Bari, Gambia People, avec Thierno Mamadou Ba. He, min noon Birkama Jokko ko dimanche. Office, wonno? Voilà. Général, mi weltanike ma moƴƴa, merci beaucoup, mo ka page Facebook mo darde. Donc, on andi, Mboma si waɗi su goɗɗum. C'est-à-dire, mi yano, mi yaade tournée Mboma. O wi hakkunde ñalla goɗɗo goo wi, "Grand, yeeyan, habbolan taw mi sooda, mi ñaama haa mi haara. Si mi ara noon mi sooda billet." Parce que mo nangondiri e Mboma, nani ɓe sertirta. Ko ɗum waɗi son on ɗo, vraiment, ça me fait beaucoup plaisir, hein. Ça me fait plaisir. Vraiment, bisous. Angola, bisous, bisous. Mais avant tout, d'abord, o wi, je représente la Guinée. Bien sûr, Mboma Bari. Lemiro Wareya, Wendu. Mboma Bari. A andi goɗɗo manta hoore mum haa heddi Mboma. Kanko manta hoore makko, sokka juuɗe. Ana wona Mboma Bari. Mboma Bari. Angola, bisous, bisous. Ka Jama TV. Bisous, bisous. A baba, on jogane ɓe tu won ɗo jakande numéro téléphone ɓe noddaani. Min nen ɗo hannde ko 206, 209, plus 54. Jaajëf waay. Merci, Général Barry. Général, général de général, général de général. Min noon le 31 décembre de, taw yeggiɗo de Gambi. Gambi. Général no toon kanko e Ceerno Amadou. Kayi mama, kayi mama. Kayi mama, kayi mama. Hannde ko kayi mama. Waɗen kayi mama. Mo ñawli kenene, eyo. Ah, d'accord, c'est bon. Mi accir ni nani. Nde daande ɗo ko rondorde, na yimirde. Voilà, merci beaucoup. Ara e weltanike jama fop, fop, fop. En na o, ma o. Dernier clip, s'il vous plaît, ka régime. On tigi wawa en tade. Dernier clip, parce que il est l'heure. Le Shérif Production. Merci beaucoup, Thierno Mamadou Fale. Mo no si tawno faale makko on heɓotono, hara en hay gooto tampata. Bien sûr, Ceerno Mamadou ko goonga ma, parce que ko a pay ko mbaɗu kon ouvert e côté musique guinéen on. En tout cas, wakkiliɗo kadi, vraiment pooɗa on ɗo, ɗandi fayda ko a number one. Minatama de fayda ko a roi de pooɗa. Gambi kadi no habbi ma le 31 décembre et le 1er janvier, e ko heddi, e ko heddi. Zerra Bari no habbi ma parce que e piiji kesi, voilà, e nouveau kadi. Kanko e mari bobon kun depuis Gambia. Merci beaucoup. E kala nani ɗo no faaliraka yo Yallah la yaafo. Haray en e lundi 14 heures, 15 heures. E lundi kadi 23, e 22 heures, 23 heures, ka émission Laaɓa e Poy. Haray mi salmini jama on fop, mi accali hay e gooto. E kala kadi heɓunoɗo feere, heɓali feere noddugol hannde, mi anndi o numéro téléphone on ko 206 jooni. Maremo moƴƴa ha prochaine émission. 206, waɗon 206, 209, plus 54. Ɗum woni numéro on. Teddungal e moɗon, harande bela jooni. En wi'i ɗum, en e lundi 14 heures 30 à 15 heures, so Allah jaɓi. Yontere hannde, onon e Bagada Wonson, Big Soul, Binetti Mali, haray ɗon ka télévision Jama TV, yontere hannde e jeudi, si Allah lan ɗon jaɓi. Ay ɗon anndi ko saati kono laati le 31 décembre, Alliance de la sous-région FIFOP donne rendez-vous le 31 décembre au Grand Théâtre, entre 5000 francs CFA et 10 000 francs VIP. Ciao, merci Guido Jama Production, merci aussi Label, merci kala mo anndanɗa hoore ma en tout cas. Voilà, merci, ciao, bye.